gila konunkoɓe ɓe jabti laamu ñande noga hetere lewru 11 ɓuru jokkodiral maɓɓe e lundiɓe ɓe ha tengti noon kerorɓe to banggue dawro ɗi ñawi ko hakkude lippede sokede walla naɓede to goɗɗo anda he ngal ko gandaɗo he ñingugol baadi laamu ndi gila jamanu Oumar Sissoko e Mballo Auguste nan Sambe nde wonno gila konunkoɓe ɓe laami bon hari he gaybingol ɓe hanki bimbi mbo saktuno e hello makko Facebook kabaru kalɗo fi leñamagu ɗo mbo sonki hooreɓe laamu faddewu ngu e nder jemma hanki alet o yimɓe murɓe jeese mu'en garanimbo to galle makko ɓe lippimbo ko muusi ɓe dolni nabgol mbo to goɗɗo andara o no nduni noon wadduko ko jokkodiri gila laamu ƴangal ñimna ko ɓuri ni lewru yontere ɓennude nde yimɓe ɗiɗo ɓe fedde daranide hakkeji neɗɗo lippa no naɓa ha joni to goɗɗo humpiraki saabu ñagade ɗaltegol dawriyankoɓe cokaɓe ɓe ɗum addi cokegol suudu maɓɓe ndu hay ɓoyani Vladimir Dewna goro he yimɓe lamda Madem G15 ka hoorejo leydi kiɗɗo o Oumar Sissoko e Mballo woni ko lippa saabu saktude mbo e hello makko Facebook wonde Sissoko e Mballo ko poolaɗo sumgoji jawruɗi ñande noga hetere lewru ɓennunu ndu Ousmane Arouna e Mballo Bissau RFI